Mada fedde heblo sukabe Afrika weltare TV takusana yoni to kay haydi to gurela Umar li to jall to jofana sori kuma to wuduru to sadela to ngijilo to sadela to ngijilon to kedele to ali wuro to dabiya to chilana to hore fonde ko on takusan jula ha to galle cerno alu cham to wursoge ha to galle cerno Abou Baydi Sara to ndulumaaji dembe funebe ko tari dum kala ene jia ngardiri kabruji men to leydi Mauritani koro medical be leydi Mauritani tawtebe dara nakshata be jubbini diño mabbe woni sitting mabbe altine hande on e jeedidi lewru octobre en dara nakshata hollirde tigi manditare mette mabbe ko faati janguji e faati tigi bombardement ji mo leydi Israel woni wadde tona to Gaza to leydi Senegal dej woni direction general des elections ko tanal hafina ngal ko faati sumgoji be bayini doggol taw ko provisoire listiji walande kay jabinaabe e der chapande nayi e jenay coalition hena chapanna e go jabnama leydi Mali bila mankale bila inondation leydi Mali tuggi kay ko ngatamare fi leydi faade nyalawma hande on kedde Afrika manketto musidde men Alassana Oumara Boccio khabruji men jolam jabir jehete ko to leydi Israel akuduma men Gaza to leydi Liban to leydi Russie to leydi Ukraine e to leydi Mexique bismillah mon kirki hotondire hotondirte joni joni prem tacciren bil adi salade adi buri firture adi cierno jibi siwi ko firteta adi ma adi dire jande weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare tv cierno jibi si ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa cierno jibi si na safra rafiji kewdi di jida ciirola cierno jibi sine safra wondube kista wondube fibram dogam sitere obe don kobe sowade rewbe dartarabe kala cierno jibi si ene jogi ledde fannuji tati hen fannu goten safra fodde sappo yi tati rafi fannu goddo ne safra fodde sappo yi jene rafi fannu tata bo wadde te koy gawri samme wala gawri suna sa wadi no wirumani ene safra fodde temde rafi cierno jibi si ne safra dendangal rafiji ngoragu no poterno kala usraabe ngoragu yawbe yitade koymen e jippibe lecce kala e on fannu cierno jibi si ne jogi ladde miete ko muda hirnda cierno jibi si ko labdo redde ko malada wune sayannama ka miskino safruma ha mbiya ben taw hay mbuda yobani cierno jibi si ko bawdo listikhara ko indema inde nenema dokkatamo o hala ko ne der bernema ha mbiya yuni listikhara tawtebe leydi Mauritani uji ko ujunere uguya so tawi ko tawtebe leydi Senegal e leydel dendangal e del nyamoje France CFA ko 2000 France CFA e on fannu cieno jibi sine jogi numéro wef e numéro orange money so tawi a lumbi en kalis madama yettama hano hanirti ni mbatta ko 78 128 35 98 cieno jibi sine andina dendangal kilinebe mum e odo saha joni o ma tawe ton ta Hamadi Hunare to Hamadi Hunare galle Samba Samba Madani Talla ko kanyum woni jom legal woni mawdo legal biitegal jinge sarawendo wiitendo ya Allah cierno jibi si kala jidde hebde dum tawi ko bangi WhatsApp ni mara makko leedi Mauritani ko 47 22 80 84 cierno jibi si base mum to kaydi ne golla hano hanirteni ko non kari base makko to nakshoto to legal nettek ene tawi ton mi ko ne we cierno Alassane Sy cierno Alassane Sy batta ko 32 62 04 99
ceerno jibisi ko la abdouretou ceerno jibisi ko malade wune mbadden tan do faade ceerno jibisi de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala et garde gola cherno makki muntaga tala kame cherno Saïd Nourou Tala imam juma mawda mosiho morul foti yutal dara moderna de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala ko dara guddido demudi moma hayaji en uditani sukade worbe kame rewbe kala jangobe qur'anil karim ne wonde français kame anglais et informatique kala Dara moderna de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala suka mo dubi tokosi jeegom jeedidi ha fayen ma dubi sappo enay jey o de suka kay sona tengal do hen tudala e ballal jeemirado mawrindin deftalande e do hore mako o moy nawti hena demgal français taw koy njangin programme gouvernement mo leydi Sénégal Dara moderna de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala en uditi demudi moma gila jeetati lewru uta wonande ben jinnabe wonbe der leydi Sénégal hay bo walidi ndi kala yibbe windide bibbe mumen on biyama bismillah modona Dara moderne de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala hitande hikande ben sappo kala wonnabe ngel kawgela mbawi danje kawgel mena e ballal jomirado so tawi non ko dara rewbe o tawete ko sikka ba liberté 3 villa 17 78 so tawi non ko dara sukade worbe o tawete ko to kermasar cité dubaya Almadi de en tawe en der Dakar Saidi jokondirde e tongode dara moderna de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala woto woddo so tawi ko tongode dara moderna de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala mbatta ko 00 221 78 149 44 31 wala mbada 77 383 94 wala mbada 77 912 27 15 wala mbada 77 254 33 55 musibe tedube dara moderna de l'excellence al hadji Saïd Nourou Tala et do moderna wisa mawdo e kido hen na lekki mbiyaaki gorelte gorelte ko ha ko mojjo iwru ko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hore modoma men hutotobe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joginobe nyabboji kawniri no sewi yoga docteur mabbe kolliti hol o safara mon jitudon anedde tujido jogido avc jogi cardiaque ijam dogata e bandu mum bandu jadoru bandu wuloru prostate yoga nyabboji goddi kala hay janowo kala mum de so jokkundire gorelte ma yito hore modoma gorelte ko ha ko mojjo iwruko to kore di noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hore mum ay tan ko jamirda mbada e ndiyam guldam ada yara ada yito cellal bandu mada so tawi njidda ko hebde ko laabi ko faati gorelte njahata ko to site mabbe internet da mbada www.gorelte ma jangan horema kala moma so tawi non ko tongode gorelte gonda ko to Italy njokkundita ko Cheno Abouli mbata ko +39 339 856 67 39 so tawi non gonda ko to Espagne njokkundita ko Amadou Touré +34 643 29 22
96 so tawi non gonda kotombura jokondita koy Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi non gonda kotondendori jokondita koy Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi non gonda koto Kaolack jokondita koy Khadijatou Gissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi non gonda koto Djimbe jokondita koy Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi non gonda koto Lady France jokondita koy Harouna Ngaïde 06 50 99 64 43 musibe tedde gorelte ko safaratan woni e modoma kettode kaburu dimon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube den goné altini jeedidi lewru octobre hitande ujunnaaji didi en nogas nay xabruuji mon demgal pular e sote ko musiddo mon Sehil mona Khali Abuba to karallagal ha mbawon yide en to bangé nate bosojo ko miñi men Sehil mena Saydou Abuba ñagima ya fu non e kirgola xabruuji di xabruuji men demgal pular ko to leydi Mauritanie pudordena to leydi Mauritanie hono Sherif Abdullah Muntalib ene tijja tigi jillu makko e lapol pol dande mayo e dara walla mbien e dara redu fouta dum nana taskama tigi ko nyande aseta paado do ko den tigi o tacciata mayo go o ara e dara lidi Mauritani tawi o war ko to bangé rosom ko don tigi to roso dom ko don tigi o wala ta nyande alet non 13 lewru octobre o jabbe tona to Daril Barkam tawi ko gardugo la khalifa dine guro go e khalifa dine diwan o kalam hono cierno Abdourahmane Dia o mo bismi non kanko cierno Abdourahmane Dia den dangal Daril Barkam nabe wotawtebe e nokshot e tawtebe tondu Daril Barkam e dendangal gure taride kala e bisma en teddinira kadino be bisma de ngara e kewale pewal no kewade e kala saha so jabbade kodo be teddina dum be nduso dum kadi ha hota ko non kanko khalifa o non mo bismi e dendangal Daril Barka e ko taridum kala ko non kadi ono cierno Amadou Tidiane kana mo fondu e cierno Ahmadou Bayla Ali kanyimene ene damini tigire tijja ene badi erangone bismo ene teddire dendangala fondunabe ko tarirum kala garal khalifa o wala mbiyana sharifa o khalifa munta sharifa hono sharifa abdu sharifa abdullah muntalib tijjadu tona to fondu ton non o arton ko nyande arata ko fondu non ko nyande alarba sapo jeegom o nyalla dona o wala don ton to fondu dendangal gure taridi kala ene bisma ene tettira ko fati la pula non ko fati la pula hono sharifo sharifa abdullah muntalib indara redu futa ma en ketto chimtola musidde men sel men cierno abou tal tay koy ballal cierno boubacar gay cierno abou tal assalamu alaykum warahmatullah a'oudhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخوة الإيمان بندراب جوب تدوب قلت أم بعضنا وند جوك لبندر جاء الخير وذهب الشر مجر الله أري تدنغل أري برك أري النور أري ملل أري كسل أري إغراغ الخليفة العامة للطريقة التجانية في غرب إفريقيا سيدنا سيد عبد المطلب التجاني مونغاندودا كو خليفة شريف محمد الحبيب مونغاندودا كو بي شريف محمود مونغاندودا كو بي شريف محمد البشير مونغاندودا كو بي شريف محمد الحبيب مونغاندودا كو بي إني جم يلا إني جم والا بابان مجر كسر دلال ولي سيدنا شريف شيخ جا رضي الله تعالى عنه باندرا بجول سنناني أورو صوتو نغاندي خليفة من سيدنا سيد عبد المطلب التجاني omo jogori na de leydi Mauritani ha tenke der fouta men e programme oro leliido mo jogormi halde so haaji gero subhanahu wa ta'ala nyale sappo didi lewru october hawrata ko nyalawma beteedo samedi ko wuro men wietengo roso ko don o nyallata ko don o walata so ummi mo roso nyane sappo e tati o ya wuro men wietengo Daril Barka ko don o nyallata
ko walata gure saraji be pop ndenda taw modo daril barka do so ummi ma daril barka nyane bi maana le 14 o yaha bi maana ha joni wuro wete ngo bogge le 14 ko bogge o nyallata ko don o walata diwan o pop en ewnaane ngara taw mo don so ummi mo don nyane bi maana le 14 le 15 o yaha wuro men wete ngo bi maana ha joni bababe cagal le kalden bogge o yaha wuro men wete ngo bababe so ari wuro men wete ngo bababe don o nyallata ko don o walata bababe non o arata don ko nyalawma bi maana ha joni beter nyalawma talata le 15 o arata wuro men bababe diwan bababe o pop ko bababe do tawatamu so ummi mo don o yaha wuro men wete ngo fondu ko arata fondu ko wuro nyare bi maana le 16 octobre hawra ko nyalawma alarba or on yalla don o walal gure saraji di fo tawmu do fondu do so ummi mo fondu o yaha wuro men wete ngo keheedi o arata keheedi ko nyane le 17 et le 18 deero balde didi ko wuro men keheedi o wonata ni hawra ko alkhamisa e aljuma 17 et 18 octobre diwanu fo tawmu don nyane sappo e jeetati o yaha wuro men wete ngo likseiba ko don o nyallata ko don o walata so ummi mo likseiba o yaha wuro men wete ngo maqama o arata maqama bi maana ha joni ko le bi maana ha joni o arata bi maana likseiba ko le 19 o arata maqama ko le 20 et le 21 a partir de le 22 o ummo maqama o yaha bi maana o yalta fuuta o wanato ya e gure men beteede al hawadir hawadir non woni badiyaji di gure men safalbe dum ne programme mum ene jogi topiribe dum inshallah taala bandiraabe juube tebbibe ko dum do woni programme grangal khalifa men sayna sayyid abdul tijani kala non jiddo humpitaade hen wala jiddo nande ko laabi wala wonko saggi hen wala wonko yir humpitaade hen yo jokkondire goto e khuddam hadara o biyetedo el imam abubakrin buri al hajj daoud tal burdo andre abou tal numéroam mo neddo wawde hebirde mi to whatsapp mum to appel normal mum ko 46 58 83 15 46 58 83 15 to bangue bi maana roso jibbe humpitaade diwan roso ene mbaawi jokkondirde cheikh mohammed moussa ba to roso to bangue bi maana daril barka oron mbaawi jokkondirde e cheikh idrissa mo cheikh saidou dia to daril barka o beedo be limtumi jeya koy lajina toppitiido ko faati e barnaamiji o so tawi on ngari bogge oron mbaawi jokkondirde e cheikh oumar li on ne jogi programme so tawi on gummimo don oran mbaal bababe oran mbaay jokkondirde mustafa mo cherno hadi cherno ndayba jokkondire e makko mum kebe ko laabi so tawi fondu oran mbaay jokkondirde e cherno ahmed tijani kan wala cherno ahmed baylali be do so jokkondire mum mon kumpir al hali o ke heedi oran mbaay jokkondirde e cherno sharim muhammad habib mo cherno muhammad bokara wala cherno Muhammad mo cheikh ahmad nene to gure kaydi e denangal hohobe diina kaydi likseiba oran baye jokkondirde e cheikh ahmad tijani de mo cheikh muhammad habib mo bi maana ha joni cheikh mo alhaji umar de mo likseiba so ngummi mo don to bangue maqama oran baye jokkondirde musibe men cheikh no saidou konté on ne jogi kadi bi maana humpire de rogere kon ala kulli de rogere pop ko no yidi labe den fof so jokkondire men nandum wa ala kullin kala communiquer goddo mo nandum ko jiida e dum do gande ko jumre gande ko erreur allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalamu alaykum wa rahmatullah dane musiddo mon gido mon el iman abubakrin bin al hajj daoud tal burdo andre abou tal assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah sidi tal labi cher en kevin timatigi programme ko faté njubudi sherifa tay ko ya ballal musiddi men cherno abubakar gay ha joni khabruji men demgal pular to leydi moritani ha joni aleta hanki o jeego ma lewru octobre 2024 catala tazura yubini nyaloma taw ko nyaloma kay yerlitade ko fati pittugol ecolaji woni journée volontariat yoga ecolaji non endra nakshada mbawi tigi fitede be mbawi wadde hen kadi ko fati peccirgol kituji scolaire wonande kay elevage di don ecolaji dibe jirli yubino nyaloma onon ko délégation générale
général tazu délégué hoko délégué général tazura be puddi non be puduri non nyalawma koto école aji tawtidi to moqata de tujinina en tawet nokshota bangirnage be jettima kadi be ngibe limito non yettima to yeltibe hewbe non jiyama jako jiyabe tazura baawi notitaade e nyalawma he wonno mujibo nyalawma onon ko wallude lamgu kay no udit gol école aji di na wadi tigi ha rewiri ala wal hano hanirni be jettima dido école aji woni école bitelo école Cheikh la Ghazwani on tawete ko tonto daagnaim e école wi Bokara wula Soidi Ahmed on tawete legal alvade e école wi Ahmed Ziddu wul Zeini on tawete ko to Riyada e école wi école wula Mayba on tawete ko to ilmi to ilmina wondude école bitelo école Abdussalem Tanja on tawete onato tujinina gardido tazuro non o yubini nyalawmo non o erima o yubini kanyam yubini nyalawmo o erima dendangal jinnawe elwaji di kalam woni les parents d'élèves de tinoto tigi batta hakkilaji men école aji di batta hakkilaji men kadi e jangde sukabe be ne sukabe kadi needi mojiri o holliri non e odo saha tazura nana firana koji ri kay yodo sa joni kay tazura nana feccir kay kene buru chapande nana fewnita kene buru sappo tati ujunere tabo table ba tawtiri e dera tawidun non itta ko dera temdere chapande jidde jetati école aji tawtiri e dera nakshat o holeri non tazura yubini kadi doggi yubini kadi dokirgol kituji scolaire kadi kadi non fof non ene jia odo nan nyalawma taw kay ko yidde doftude miijo horejo leedi di o holeri hono odo nyalawma badado do e der nokshoda hono mum kadi wadama ton to hodde la garbi wadama to region de barakna wadama to asabata tradasa kala mbawi yubinede holdi fof non ko yidde doftude kay mi jo horeji leedi hono mohammed cheikh el ghazwani ha joni ko leedi mauritani kedden ko altine hande jeedi lewru octobre wadi tigi hitane timmunde ko israel ina juri kay jokkude jeedi jokki kay jorde bomboje mum e pettoje mum e der gaza dum sabbi manona jaltugol aduna kene ba faado kay kene yetto wala ke manki seeda chapande nay idiru jindarne do wasbe pitali men tay ko warabe tono to kaza buri hewde non kadi ko rawbe e sukabe ko indina mbadi non witebe corps medical be leedi murten tawtebe noxoda tawi ko golotobe e nokkuji chafrudi e dara leedi e dara noxoda e fedde mabbe witende kay l'ordre national de medicine mauritani gardugol professeur horma wula zeina jubbini diño mabbe woni sitting mabbe e der nokshota yeso ambassade dolaji dindu abriga hollude metti mabbe e ko israila wadata ko e hollude tigi wonde e be gondi e palestina woni soutien mabbe faade besngo palestina nabe e andutim e tinen dumena musa lakam kadi e be gondi e muduma foreje tangal non hono horma wula zeini o erima israel ne dartinta kay de do gede kamtorinde ne fi wada ton to gaza e to liba kala ambassadeur jojini leydi palestine e dara mauritani hono bitere mohammed qasem asada al asada o witi wonde israel wana hamasan wana wadde joftigi mum hamasan ala israel kay woni hakkil mum e miijo mum ko momtude palestine nabe kala no didono o holliri non dum don ko injustice windere de kala kadi nana muuri mum ko ne darina muuri mun kone deji o holliri non windere de kay o da saha joni woni koy wadde ko wite des mesures o wi non wonde yo israel e wambu dum be fof yo gandu kay wonde ko responsable ko arite hen kala ko kanyum en goni responsable o erima kadi fedde gota go windere kanko ambassadeur palestino o erima fedde gota go windere ni non ni de jettata kay responsabilité mum ha tim mbada kay besngu palestinabe kay mbada besngu palestinabe ha kay ha keba ndima gumen ha mbawa hebde tigi ndiyam hano hanit ni keba ngura keba medikamaji e electricité e do gede kala ene ngakki tona e do saha joni be ummanon be ummono kadi be bumino kadi be keptina plastina wonde ko leedi no be keptiniri israel ni woni tigi ko wite de zeta taw eta fof gandato keri mena haadi ha joni ko leedi mauritani kedolena to no adibu gouverneur modak let no adibu ardima ceremonie on a ceremonie non ko ceremonie non wadde restitutionner kay lo taw ko tiniji scolaire tigi o mlo non ko li ujunere e temedere chapande joyi e didi tini scolaire tay ko wonande
worbe wondude capanɗe jeegom tini e scolaire wonande rewɓe taw kadi ne wonde capanɗe joyi drapeau national ɗum noon woni ko ɗum woni matériel mo heeɓi kay ummorade e ministére de l'éducation et de réforme de l'enseignement ɗum fay tan koye école aji tawateɗi e nder commune mo noidibum o yillima noon kalasuji jeegom kanko gouverneur o o yillima kalasuji jeegom kesi tawi ko ministre de l'habitat mahi ɗin toon ɗi e wondude kesi wondude kalasuji nayyi goɗɗi to lycée tawatengal to leegal witengal Madrid e ɗiɗi goɗɗi taw koto lycée d' excellence o yettima kadi école école 10 to Tarhil foof noon koye mbaadi kay ƴewde so tawi école aji ɗi ene paari jaɓɓade élève aji ɗi altine hande o jillu ngu e cérémonie o kala o waddi ɗum ko allahalta hanki o jeegoma lewru octobre ene tawtora cérémonie o noon e visite aji ɗi kala hono préfet mo Nouadhibou wondude e maire commune mo Nouadhibou wondude e cukko hoorejo région de Nouadhibou e hoorejo bureau régional des parents d'élèves mo Nouadhibou e autorité ji administrative e secrétaire tawteɓe e nder Dakhlet Nouadhibou ha joni habaruji men demgal pular seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Lat Dioba comme mennoɗo wonde directeur général de l'ONES o wonino kadi ministre des sports e saha Lam Macky Sall e oɗo saaha joni mo tawe kaso o heeɓi noon ko musikay ko sowasde jinnaɗo makko gorko woni ba makko jaltuɗo aduna kay tawi kadi yaltuɗo mayde prel woni ko wiyete malaise o heeɓi ko ɗum sa wonno sati makko omo wiyetno noon ƴeɗa haaji koddo Diouffa ko haalata hanki subaka o hooti e joomi ko jaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine maɗa weltare TV feddeɓlo sukaɓe Afrique gardogol ceerno Habou Diallo eɗen pecce makko sunare kanko e dendagal ɓesgu makko kala ha joni habaruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni DG woni direction générale des élections koccatal kalfinagal ko fate subgoji e nder leydi Sénégal ɓe ɓayinino liste taw ko provisoire daji kay ɓe lettaw tigui ko ɓen woni coalition aji déposnoɓe ɓe kayitaji men jaaɓa ko sumgoji tijjaji sumgoji sarɗiyeji tijjaji ñande sappo jeeɗiɗi lewru novembre 2024 e nder capanɗe nayyi e jeenayyi tawi ko coalition déposnoɓe kay dossier ji men hen capanɗe nayyi e goho ene wayno jaɓanama ko jeeto tan heddiɓe ɓen goni tigui ɓe dossier ji men mbaɗa rekkale ɓen ene jogui waktuji kay nogas e nayyi woni ñalawma kurɗo wadde recours to conseil constitutionnel ko adi kay ko liste définitive o ene ɓayine ɗo noon e so tawi 24 heures timmi ɓe mbaɗani recours mabɓe liste définitive ɓayine fitti tigo capanɗe nayyi e goɗi tan so tawi noon waɗama recours so tawi goto mabɓe heeɓi gonga walla heɓe gonga tawtoya ɗiɗon liste ji so tawi noon ko ɗiɗo capanɗe nayyi e goho kay fuɗɗiɓe taccude leɓiri siraɗi yaade kay ɓe dossier ji men jaɓana ɗina goni ko ardi kala ko landa wiyete kam Allah liggey sunu bello jokko wondude e Sénégal kesi e goɗɗo no ene wiye RAV Natanga e goɗɗo no wiye union du groupe patriote e 5 ene wiye coalition pôle alternative kiraye ak Natange goɗɗo 3 voix goɗɗo wiyete ko coalition Jaksaw Youn goɗɗo ne wiye union citoyenne Buntubi goɗɗo wiyete ko Jumpanti Sénégal goɗɗo ne wiye And Sikou e kewɗi kodi capanɗe nayyi e goho candidat nayyi e goho listi tawa kadi ko coalition aji kañumen goni jaɓanaɗi jeetati mbiɗen waɗa rekkale ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Linguère Thiali Sud toon noon ngel ko leegal tawtegal ko leegal biyetegal Thiali Sud ko leegal tawtegal to Linguère ko siko debbo tokoso mo duuɓi sappo joyi inde makko suuɗi koye ɗeɗo alkule ɗiɗi woni aka ko kañum de wino ko kañuma wiya teeɓa o nanga toon noon komo jibin noon e nder galle mabɓe nder galle mabɓe noon caggal nde o jibini haw gayni ko ɗon ɗon tigui jaadiɗo bebbeyel ngel ko ɗon tigui o tongguiri bebbeyel ngel o ƴetti tekkere o ñoƴƴi kine bebbeyel ngel ha bebbeyel ngel ronki fofde ko ɗon tigui o suuti tekke kewɗe nde fewi les duñoir o weddi toon gel ɗon bebbeyel tawi wondani e wonki mum ɗum noon wonno ko ñande jamma nogas e nayyi ene weeta nogas joyi lewru septembre mbayno ɗo caggal ndi noon mbiɗen caggal kay
de o jibini o wari gel don bebbe yere ko don tigi o woni hobi ko wite senyma woni yiyam kewdam ne yaltay makko o ronki yo yiyam dam dara ko don tigi jinnaado debbo o feliti naw demoto ciudi chafridi wana wa tona to hopital magetta lo neno tawa ma tonon sa sambel metiski tigi ko jibindo namdi to bingel gel woni hala makko ronki rewde la wolo ko don tigi be dewi hala mungutini ne la mungutini non kanko yummirado e kanko kala be jiri kadi namdi mo banno do mo redo halitigi on wite ko AK M Kamara on ko kanyum tigi on ne ko chauffeur wala bien ko apprenti chauffeur mo dubi chapande tedi kanyum wonno gelo cugulal dewel gel dubi sappo joyi o wonno duma redo cagala biden de o wari gel don bingel kanko debbo non bar bi bisuga debbo e jow e gorko makko woni tigi mangal makko gal wondude e jinnaado makko debbo e goggirado kambe kala be nanganoma e dara enquête e non goggirado yumbeado goppitama heddi tan ko kanko suka debbo mo 15 ans on wondude e suka gorko mo yaltidanno be non tawi odo saha joni e juude justice ha joni ko leedi Senegal kedden gen ha tona to kawlaka elevaji ta ko elevaji école des police mo kawlaka tawi ko tawi tigi ko haralde woni promotion bato 49e promotion sous officier ji be kulride be kebani gabdele mabbe kay ken wona hande lebbi jeedidi hay mbudu be kebani goto e mabbe kala ina foti kay hebde 153 mi woni chapande tati ujunere temedde jeegom ene foti hebde kala lewru kono be kolliri gila 4 mars be puddino kay formation gila den non fadde lebbi jeedidi hande be kebani hay mbudu elevaji policier ji di non kebni kebe kolliri kadi kala saha be torle ton be lepte ton be jette kadi e dera formation he tato e mabbe non kolliram ton tigi kobbe non ton kelle musdeno feewi ha dum wontani be kay paadi nopp be nopi natti nande goddo kadi fiyonama tona tigi ha libri tawa ala fiyobe so wana ben wala be formation tay ko formation musdeno feewi ha joni ko leedi Senegal kedere na Macky Sall gonno do hoore gendi Senegal e jom suudu mo Mariama Faisal yinnobe kay jettude lana mo en diwa ko to aeroport Casablanca tonto Maroc tawi kadi be kubeji mabbe woni hen ko class affaire be kawriti non e aeroport do e suka debbo goto biteedo Aisha Kamara non jibina ko 1962 ko ndeno jibina be kawri mum non to bowallade diwoje do to galga tigi bowallade diwoje ngal Casablanca tawi ona suka debbo wuri ko akone Paris e Senegal den non suka debbo soyni mama be to bowal aeroport do ko don tigi faye makko kanko Macky Sall e jom suudu makko en hala ko ngudi musidino feen ene yannama ene jetto ene duka ala fof bonande te wiyani mo so wala tigi kay koko yejjiti o holliri non kanko kay debbo wi Macky Sall wonde kay dido pitali di yobi e dam do ji yam daw rufi kay ner leedi Senegal e dido khalisaji di o detourni di o nyami kanko e jom suudu makko mabbe kay to be mabbe ngur haabe maaya kala so be ngoni ma dum re mabbe kay haabe ganda bonande de be badi ndiyam ko dum woni ko moji ko haali ko caggal dum nan Macky Sall yidi na tigi haldude makko e newuya heddi kay mo jokki dugde ko don tigi ha wonti dugo Macky Sall wotti jabaade mo on Mariam Faisal kadi naati hen wonti dugo heddi tigi be jettundire ko don tigi gendarmerie ari tawi tibe don to be dugat tebi suka debbo taskam non laara mabbe ndi waka hono no holiri jaandi yanke tawno do holiri tigi wonde laana ndi waka be tardi don fodde waktuuji didi laana ka ko fonno diwde diwani Allah kay dugo ko ko don non darmaabe be mbaawi jettude tebaade odon suka debbo biteedo Aisha Kamara be cokki dum e mbaadi garda vi ko reji makko non cikkano tan ko ma wale garda vi so gardo vio gasi mo daccire kon non teskam Macky Sall koko porti plainte koko porti mo plainte dum non alay sagel kayim o daro kanko Aisha Kamara o daro yeso procureur ko jani yanke biteedo Babacar Touré ko kanyum bayini odon khabaru ha joni khabruji men demgal pulara sendu mi ma to leedi Senegal ko to leedi Mali padena laamu leydi Mali bayini bila taw ko faati inondation woni yolaru tawtedu yodo saha joni e der jokli leydi Mali kala bila sakke non be jaltini ko nyande alkamisa tati lewru octobre gonnen dum be kebi dum nan ko be kollidana be kebi dum nan ko tiagal kay ko dara batu wala chatala bitengal sego jek woni centre de coordination e de gestion de crise ko kanyuma bayini dum e der reunion mabbe be jodi non be kollidina tuggi kay ko ngatamaade de fi
yankare fiye leydi fay nyalawma hande o be kolliri ko temedde jeegom e capande nayo en jeenay inondation dum woni yolare ko wadi tina en ra leydi hen be kolliri kadi ken wana yimbe jeegom o ken wana kay be kolliri kay keneri jeegom kulbini dum feewi teskama en ra leydi he ko non kadi be kolliri jamgon yiwande jeetati woni tigi manango jeetati wawi yande e ndara leydi hen be kibi temedde be kibi chapantare jeedi ujunere wondude chapande jena e didi effondrement woni tigi galleji wala bale ma tigi pomuji jandi e dergitide e ndara leydi he be kibi kadi temedde chapande joyi e jena e ujunere ne fay temedde jeedi chapande jena e joyi sinistre woni 259795 sinistre woni tigi sinistre be ndiyam e guinea galleji men wala be ndiyam bonni kodande mumena be kibi capande jeedi de jeegom neddo kalkima hen wasbe hen pitali men e yoda dum be kolliri ka temedere capande nay e jeetar neddo barmi hen ko dum woni bilan sakket ko faate yodar wandu e ndara leydi mari ha joni ko leydi mari kedden general drabo ko gardinodo directeur general ta ko direction materielle des hydrocarbures et des transports o darima yeso juge non nyaobe nyen didi le 8 octobre 2024 ko faati kay e dossier avion taw ko avion présidentiel e ko faati e choggu équipement militaire be ko didon dossier didi non buum didon dossier didi non ko dum tigi didon dossier didi bidi dakko faati mbuñari tanko general drabo non holli tigi o yeddi ha sori ladde kay ko tuuma e makko ko o wi non wonde kay ko gila o yinan o holliri tigi wonde gila kay o tuggi liggele gaade laamu ko duubi capande tati e joyi ko mo gollo e laamu ko woni service tawi kadi hen duubi jeetati koye gaddi ko ngallo catala bitengal DMHTA woni direction des matériels des hydrocarbures et des transports mo leydi mari hay laawol gotol o meedani tuumede kay walla o meeda tuumede kay walla hay laawol gotol meeda wiyede o ñaami mbuudu gotu walla o dirtini hunde e dera o dirtini hunde e ko ardi ngalɗona cetal o meeɗa tigi wiyede ɗuma o direction noon dépôt mawɗo o holliri tigi DMHT ko direction mawɗo no feewi ko dépôt mawɗo tawi kadi on dépôt ko kaɓɓirɗe e carburant woni arma e carburant kañumma moftete toon ala pouvoir de décision wiide kay eey walla ala ko faati e coggol lanadiwo ko walla ko faati e coggol matériel e ko wawi wonde hen kala o wi noon ko faati équipement militaire o wi haɓe o wiide kanko o heɓi o haɓra ɗum tan ko ñande koye lewru novembre 2023 e gan sanga ko biyetenoɗo Soumaïla Boubey Maïga kañum wonno ministre de la défense convoquima to bureau ji muɗum hokkimo weedimo nottata ko notta technique société française goto o wi wonde office o wi tigi wonde e gan sanga woni hen woni hen golle makko tan ko so tawi matériel o ari o waɗi ɗum réceptionné woni tigi o jaɓɓo oɗona matériel o wi nana matériel o livra koye nder duuɓi ɗiɗi o wi ala nden ala kala to inde makko tawa wonde kayya ko alhaali coggu ngu walla to signature makko tawa hen ɗum noon wadde ko tuuma e nguɗon coggu taw ko avion ha e coggu matériel kala o holliri haydara ala ko woni hen so wona tigi eɓe beela ɓawlindemo hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men Seymane Alassane Oumar Mbothie e dongre Afrique e ñalama hande o pourɗon ɗen ko leydi hono Soudan banggue wargo horejo leydi mabɓe Salva Kiir ɓuuri e golle mum gardinoɗo renseignement mabɓe hono général Akoko korkik taw kadi kono itra e golle makko ni addini noon taw ko leydi ndi bekkere no feewi gana ko seppuji mawɗi goni toon gam kay wiide noɓe kutoto ni taw kadi ko kanŋge mabɓe o ni no ittirte ni e ɓulli ɗi rewani lawol ɗum noon ɓe mbawi kode wiide wonde ɓe gala e kono ittirte ni hewɓe noon e sappanoɓe mbawi jaggede toon leydi to Afrique banggue wargo ɓe de ñande ñalawma taw kadi ko hande o jeeɗi lewru taw kadi ko jorko ma ujunaji ɗen nogase nayyi ko ndende woni anniversaire e jibingol oɗo archivec demo tutu kanko on duuɓi capanɗe jeenayyi e tati kanko noon keeɓino hono prix nobel de la paix hani ko kanko ni o jeeya ko yimɓeɓe ɓurnoɓe ngarɗude eko fatti kay kaɓagol toon ko fatti leñam leñal ko woni apartaid e ɗum noon kadi o wonino kadi gardiɗo hono église
anglican et bangé afrique bangé wargoto to saint john college tawgal ko dudal nodrigal anglican do koy dudal burungal kadi hono ngarbuti ton to koy giru dudé de ngona lamu yankoje burdi kadi tentintu to jona burdum non kanko de o hurti e jomi ko non koy gila koy ujuna didi en nokas e gol dum non ma ba koy wadde kay wawde mo nindi kay de gibina no ton to RDC Congo ton de ene wono fritsi tsikidi kanko kuma ko kanko pul kagame gaddo rendo leedi wono Rwanda e foho mabbe bonno kay ko fatti kay e odo tawkade ko somme mo francophonie bano tonto leedi wono farajeto e der nakal galdi be ngududiran no feewi kono non nyande kay wonno ko nyande altumare nay lewru yorkoma ujunaaji no gasse e nay tonto bangere hono leedi lamur ko hono leedi hono fraise hono Paris kambe non beedo dido ardibe leydele didi kambe di ena wayno be kaldani ay goto mabbe ardani e kongol e goddo odon de tawno wonde kinsasa en tagi wonde tawgade ko Kigali non der wawde kay jagande jungo ben robel en no tebe M23 e wonno odon non somme bano tonde kanko gaddido hon leydi ndi flexiji kidi kanko de o wel tagi hen no fewi do gaddo hon leydi to fasé o wi kanko yigiri halde en der do somme caɗele ɗe ɓe gondi toon ɗi hakkunde mabɓe kay to caɗele gonɗe toon to banggue funnague toon to RDC Congo e nder haalande makko kanko e Manuel hono makro ɗum waɗi noon kanko noon nde yeehi noon ha ñade battinto ñande asatare nde kanko neɗɗo wayno o tawtoraka hono taw kadi ko wikkolo bano toon e wayno kanko ko jagganɗo kanko Emmanuel taw kadi ko wiide wonde ko on haalani kadi caɗele mabɓe toon Tunisie toon de ene wayno ko ñalawma hanki o ɓe mbawu dawri woteji mabɓe toon ene wayno noon woteji ɗi ene wayno de ko no teskira wonde ko yimɓeɓe pamɗi so yerodiri ɗumen e ujunaji ɗe sappo jeenayyi ngolɗo lawol ko fodde kay million ngaji tawkata ko jeena piccal jeeɗiɗi ɓen mbawi kadi yettude ha mbeɗo mbaɗa hono woote ɗum noon e wayno ma wonno kasi jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi e nder temedere sa yerdi ɗum noon e ujunaji ɗere sappo e jeenayyi ko capanɗe nayyi e joyyi e nder temedere Algérie kanko garɗiɗo leydi ndi Algérie Abdel Majid Taboun kanko de o wi wonde o riwdi kay ya demo toon to leydi hono farasi gam ya toon hono jillu ɗum noon ko bayin ɗum ko ñade asatare joyyi lewru yorkoma ujunaji ɗere nokasi nayyi caggal nde o noddo to télévision o haali hen noon o wi wonde jahangal makko toon to leyɗele e oɗo saaha kam wona ko hunde wonde werde no fewi nde tawno wonde jofodiranako mabɓe e leydi hono frase de tekkere ene luuɓa hakkude mabɓe nde tawno kanko wi wonde frase naaɓe caga kay ne jimnoɓe nde mbaɗi toon ko wiyete kono génogite e nder leydi ndi ɗum noon waɗiniɓe tawkata ko métre e oɗo saaha ɗum wonɗen Khali Abouba ko ɗum ndede tonguɗen habaruji men e dongre afrique e ñalama hande o taw wonno koye daade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sardogo gam weltare a Yagou TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongle afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Saydou Nourou Ba to Paté Galo ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Batou Richard Toll e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓi kalaten ko guerre hakkunde Israel e Gaza e jeeɗiɗi lewru octobre 2023 ko nden guerre o fuɗɗino jeeɗiɗi lewru octobre 2024 ñalawma hannde o ko hannde waɗi hitande ñalawma par ñalawma ko Israel kay hebnowanno ko Israel kay hebno jangu taw ko jangu musgu no fewi ɓurgu hewde mayɓe ngu leydi ndi meeɗa heɓde tawa kadi umri koy Hamas Palestine ngu jangu mbiɗen wanno ko ñande jeeɗiɗi lewru octobre 2023 rokketaji kewji no fewi aynanoma faade leydi Israel tawi tigui ɗi umri ko toona e nder Gaza koy nder kender on attaque noon mo Hamas wanno toon to Israel waɗino e gansaga ujunere temedde capanɗe joyyi neɗɗo tawi ko Israel naaɓe wasɓe pittali mumen hen temedde jeetati sappo joyyi ko jambureɓe woni civil en hen capantati e jeegom ko sukaɓe ene tawe hen kadi hoɓɓe seeɗa taw koɓe jeeyaka e leydi ndi waɗi kadi barmuɓe ha wayno koce e nder ngun jangu kadi Hamas yaadino e temedde capanɗe joyyi e goho otage e nder ɓen temedde capanɗe joyyi e goho otage nagganoɓeɓe ina heddi ha e oɗo
oɗo saha mo kaltini juuɗe Hamas ne heddi hen capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi otage e ndera ɓen capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi hen capanɗe tato e tato mbiyama ko yaltuɓe aduna fodde capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere mankude seeɗa neɗɗo taw ko Palestine naaɓe ko ɗum woni ko wara e ndera Gaza tuggi ko guerre o fuɗɗi faade ñalawma hande o tawi ɓuuri hen hewde ko rewɓe e sukaɓe e oɗo saha noon gurdam e nder Gaza ene muusi sanne hay nokku goto ala hen to Syrie e nder Gaza kala hôpital uji école aji camp uji réfugié ji jumaji jamaji haydara hen ala ko Israel tigi taari bomboji men ala kala to bomboji de mbawani yettade e nder jokli leydi he kala ɗum noon kadi kolliri noon oɗon guerre kadi joga kullu huli kay saabu guerre o fuɗɗima rebde oɗo saaha joni yettima toon to Liban ene joga kulluli kadi ma guerre o yetto toon ha toon to Irak guerre noon ɓurɗo cherde kay wonande leydi Israel saabu ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe prima hen kene ɓuura capanɗe jeegom milliard taw ko haliss euro so gabri bebe noon juuti ko sukaɓe tigui gabri bebe so juuti firti tigui ko walla junggo mawɗo no less bala ɓe muɗuma ko ɗum saabi noon oɗo guerre so juutiri ni henen Israel ha joni ene jokki wadde bomboji mum e aynade bomboji mum pettoji mum koye ballal kay koni koye ballal leydi dollaji tentuɗi amérique saabu kay ko ɓen dokkataɓe arma e kala saaha kadi mbaɗa ɓe finance haalisaji e kala saaha ha guerre o wawi yettade ɗo to yetti hande ɗon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Liban paaɗena Israel ina jokki kay wadde bombardement mum toon to Liban ha tengti noon e banlieji to Liban e to Beyrout e ndera jonte ɗiɗi tan e ndera jonte ɗiɗi cakkiri teskama capanɗe nayyi ujunere neɗɗo libanaɓe dogui leydi Liban paati toon to leydi Syrie to sud Liban woni to banggue wargo Liban leydi Liban to toon noon ko koninkoɓe fodde jeetato tawi ko sappere pompier koninkoɓe faabu jeetato sappere pompier kañumen mbara toon tawi kadi ko avion ngaji militaire Israel kañumen joori e mabɓe bomboje pettoje e ndera base mabɓe toon to wargo Liban ɗum waɗi ko jamma hanki o so tawi ko leydi Russie leydi Russie noon Vladimir Poutine hoolejo leydi Russie ma jooɗdo kay ñande sappo e goho lewru octobre e hoolejo leydi Iran pottital mabɓe noon wonata koto wuuro to leydi wona tigui koto leydi witendi Pezekistan ene tawe tigui e ndera wurgon noon tawa tigui koye ndera wuuro witengo tour Mekistan ko toon ɓe mbawata joddade koto leydi Mexique paɗena bitenoɗo Alexandro Arcos Cotalan duuɓi capanɗe nayyi e tati o yara ko maire kanko wonno maire o suɓano tigui yo won maire goɗo wuuro tawi kadi ko wuuro witengo Sil Pansico ko capital état to Guerrero ko toto laamu to wargo Mexique ko kanko suɓano e suɓgoji ɓenuɗi ko ɓoyani ko o waɗa maire o woni noon ardi mairi noon o ardi mairi ndi noon ko balɗe jeegom tan ko balɗe jeegom o waɗi kay e mairie gal makko ko ɗon tigui fittani makko itta ko itta noon o wara tigui ko ndera galle makko kadi o wara o waɗa gane gane saabu kay nde o wara warɓe mɓe ƴetti hoore makko fawi tigui dow kappo dow auto makko to nde yimɓe pini tawi tigui ko hoore makko ne fawi dow auto ɓenɗu kedde ɓandu ɗum ene woni banggue ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Ukraine paɗen koninkoɓe leydi Ukraine kolliri tigui wonde ɓe bombardi jamma aleta hanki terminal pétrolier mawɗo no fewi ɓurɗo mawnude e ndera crimé noon ko péniscule mo leydi Ukraine kono noon woni tigui oɗo saaha joni koye juuɗe koninkoɓe leydi Russe guila 2014 ko Russe heftiguel noon kettel jooɗi hen on noon toon tigui ɓe mbaɗi bombardement tawigui tawa kadi koye tigui koye terminal pétrolier ɓurɗo mawnude e ndera ndeɗon falde ɗum saabima noon cumo mangguno fewi teskama toon musibɓe teskuɓe miskuɓe tedduɓe gassi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sewte he ko musidɗo moon sehli moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓoto banggue nate ɓosoje ko miñimen sehli men Saydou Abouba kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.